yarata. Khadijatu Ba, ɗum saabi so miɗo yiɗi mo wela kam, c'est parce que on waawi jimi. Ah, mais ɗe balɗe fuu mi matta waya moɗon dokko kan kibarujo. Kanko Kunta Junior o, kanko ni, a, ley ngenndi ndi ɓuuɓi jooni, concert wala, kawrital wala, festival wala. Ah! Non, mi annda fuu no ngaɗanmi Kunta Junior. Est-ce que mi wona mi nodda on? Ah, omo ni wara ɗo. Aya mo ya ƴeewoyde mo ko. Miɗen ɗo annda ko woodi. Tottal. Hono wari neɗɗo? Hono wari, hono wari? Oh, tacci ɗum Kunta neɗɗo. Junior. Annda ko woodi na? Bisimilla. Aɗa selli na? Hono woodi? Hono wari neɗɗo? Hono wari? Wo! Wala fuu no woodi, gina leydi ndi ka anni ɓuuɓi jooni. Mais neɗɗo. Festival mata concert. De Mali ngonɗan? Mali ni ngonmi. A wala Mali. Sabi sa heɓata, a wala e réseau, a heɓata réseau, réseau heɓatama. Laakara aduna o ngonɗa, sabi laakara, laakara e laakara aduna no woodi. Neɗɗam. Yo, min, mi walnama ta accu mi heɗo Khadijatu Ba, mo wela kam, so ko wi jam warta e leydi Mali. Ɗum noon anndi kadi warta. Wona neɗɗo, nangu, nangu ɗum, nangu ɗum tan. Nangu posi, nangu posi. Nangu posi, nangu posi. Fati ngara fapena, waddi pene ma de. Non, neɗɗam ɗum ko ha. Wo, Hammadi. Wakkati fof kibaruji kesi. Concert woodi, Hammadi, concert, so Allah holli en concert. Hoɗum? Concert Yerojo Demba Diallo, annditirteɗo Yero Kaalowo. Ah. Le 24 décembre, Ah. ana hawra dimanche. Ah. A faami? Ah. So Laamɗo holli en nden concert Yerojo Demba Diallo, kanko ni parrain. Parrain o, Fatmata Cissé. Heyde. Maare, a faami? Tawtude Bari Sefa e gollidiɓɓe muɗum, Kunta Junior e gollidiɓɓe muɗum, Moussa Sare e Amadou Diarra, A faami Inna ɗum ne? Sigiri, non tan, Inna Touré. Ah. A faami? Honooɓe muɗum e ɓe invité neɗɗam. Sabi Allah. Min kam yande. A yaha? En jahani, ah. Ay, en jahani. Min kam en jahani. Mini, onon ka, on mawnani kulle ɗe, wallahi, baali. Selde. Ah. Concert Pulaw sana waɗa, fey bumɗo no yaha. Fey bumɗo yaha. Fey bumɗo yaha. Neɗɗo ɗum woni weli tan. Fey bumɗo yaha. Ah. Wala fu mo yahata ñande mum. Mais darka, aga, darka, foti yimɓe so ngayɗi jooni. Ah. Nenne, a faami nde mbimami nde? Wona, le 24 décembre. Ha? Wakkati mande? A faami? Lewru décembre mbimami. Aha. Hettinda, hettinda, sa faamata lewru décembre. So Laamɗo holli en lewru décembre, dartoytoondu ko wona dartoondu jooni, lewru tubaku. Aha. 24 muɗum. Kono on faamata français o sanne. 24 muɗum. Jooni fof kalta ko anndi mun. Mais 24 mayru. Le 20 ko. Hammadi, 24 mayru. En fuu eɗen tawa. Aɗan to waɗi nen. Ah. Ñamana. Galbal ñamana. Wona galbal. Ah. Deende ñamana nde mbima, wiyema galbal. Allah. Deende ñamana ko ɗum waɗi. Gasi fa woodi. Suudu lekkol. Ka salla, salla, est-ce que tabi? Suudu lekkol ba sitan. Ah. Koroba Kone. Ah. Suudu lekkol ba sitan. Koroba Kone. Ton wattana. Hammadi, bannge ton watta. Ñande mun e min. Ton watta. E balla poti jamboɗaaka. Jamboɗaaka. Kalna ka njaata. Neɗɗo mi njaha. Non, ñande mun e so mi yehi welande. Ah, ñamana ɗum watta. Mais rappeur ŋaaji ɗi, gooto, suka gooto an jimowo. Ah. Rap jooni. Ah. Suka yuwora ana wiye, Jesco Gang. Min nana innde makko sanne, Jesco Gang. Ah. O waɗama tan invitation. Omo. Ah, min ka to omo toon kam yaha, ka to wala toon. Ah, an de yahata de. Affaire omo toon. Oh. Parce que yimɓe kam wiide o wala. Bon, mi yehi tan. Merci beaucoup. Allah holli en. Ouais.